ɗo ko yiɗuɗaa ko jombugol julɗo ɓeyngu ma. Kono si tawii wonoowo neene fayɓe maa on hino woɗɗitii diina kan, hino dogi diina kan, moƴƴaa. Kono hay si ko ɓornateeri maa mo mi yi'i on, wallaahi no wallini mi ɓernde few. Mi weltike. A annday non kadi yeeso, mi weltike. Ko torotoɗen Allah, yo Allah wonu ballo meɗen. Allahumma. Anndi huunde fof ko watta, ko ma tawnora Allah toon. Hannde no gasa hara oo ɗoo no mari jikku ɓoyɗiiɗo, an kadi aɗa mari jikku ɓoyɗiiɗo. Kono si ɓe yiɗindiri, mo bee mum annday ko honno yiltindirta oya fii yo faamondir waawo wondugol. Kono mi weltike fota wonaa seeɗa. Mi weltike fota. Mi waɗay feere, mi tintida e mawɓe maa ɓe, min ɓurta yewtude. Ko maa honto? Wo mi teli mi de. Très bien. Moƴƴi. Ɗon, menen kadi ko non ɓe pita. Kono oɗo ko kene ma hannde Sallo. Kene ma on jam. Jikku keltu ma ni on men jogiti. Kono iwata ko men ɓe Fulɓe Fuuta. E si Allah jaɓi, ɓay mawɓe ma ɓen no ɗo, biro ma en no ɗo, mi yahay mi yewtida e maɓɓe, no gasa ɓe hollay lan battiraaɓe ma, ma baabe ma mawɗo en. Mi yewta si Allah jaɓi, waɗen kisan. Mi sikki ma yiɗi mo. Min baabi leydi ɓiɗɗo mo moƴƴano. Machallah. O forsaama kadi. Goɗɗo ko forsaama. Hay gooto forsaali lan. Ko menen yiɗi ndaari tawi menen yiɗindiri. Ɓe ngaldi kay men jompindira e hoore ko laami poste. On to yiiduɗo? Hara min pet. Anndi o ari ko client jo an siro, o iwata ka place am. O yaara chaque fois o sonna lan conci. O e nder ɗum men anndindiri. Ɗum hay sadaka yurminaani. Ko kaftaani, kaftaani. Sorry, kaftaani. Kono mi alaa yiide ka ɓorno on kaftaani. Abdou. Na ella jooni. Feƴƴaa ko yewtuɗen kon. Nani? Yo Allah waɗu barke e mooɗon. Allah laatin ko faalɗen kon, si tawi ko moƴƴi. Allahumma. Si tawi ko bonnino toon kadi, yo Allah wattan en ko moƴƴi. Kala ko soñjata en kon potti ɗum. Anndi min kala seetiiɗo, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, haray miɗo yiɗi on tigi. No faamude, e nder kadi ko jombindirton kon, dolnoron diina Islaam on, hara on sirkaali. Anndi boneeji ɗin fow, Allah no yaafoo on tigi sinaa sirkugol ngol. Eɓɓindingol ngol Allah e goɗɗo goo moƴƴaa. Annde ko en ɓiɓɓe julɓe. Alaa gooto huleteeɗo sinaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum baada auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, no winndi ka deftere makko. Wo qul, maaku yo Nelaaɗo, huwa, on mo lanndotoɗon fii mum, Allahu, ko Allah, samad, ko o faandortee. Lam yalid, o jibinaali, wa lam yulad, o jibinaaka. Wa lam yakun lahu, laatanaaki mo, kufuwan, yeruujo, ahadun, hay e gooto. Hannde min miɗo mari ɓiɗɗo ka. An gaɗa yelni heɓugol ɓiɗɗo. Kono on ɓiɗɗo maa ɗon sabu maa ko o ɗofto ma ka. Jooni non enen kadi ko Allah tagi en, anndi ko on non ɗoftotoɗen, ko on ɗon reweten. So mi yewtiima ɗii ɗoo fow, ɓay mi weltike. Mi weltoriima no mi yiiru maa no mbaadi maa. A faami, a ari a lanndike lan service. Mi haaldi en kurti. Mission o jonnuɗo lan ko fii 3 jours. Jooni noon 3 jours on lanni. Haray so tawi a yejjiti ko anndintingol ma, mi waɗi bel ko mi waawi. Haray ko a ɗon mi waɗnuma. Vraiment, merci pour la considération et toutes mes félicitations parce que hannde, hannde, fat mi naali goɗɗo, na min tun jaka weltoro ma o. Famille an on no didori, ainsi que mon papa. Ɓe apprécie ma moƴƴa, woɗa mari comportement moƴƴo, c'est que hemo ima no anndite, c'est que ka marɗo needi quoi, au fait, a faami. Donc, pour ne pas trop monopoliser la parole, ɗum faalama anndinde, hannde baabe a weltike, sabu ko ɓeyi ma kon, min kan haalotako, ainsi que toute ma famille. E Pourquoi hari on semblant mo waɗɗen ɗon ne pas être une réalité pour nous, en fait? Parce que so yande famille on fof ƴetti hakkille maɓɓe ɗe waɗi e ma, wersinani lan min, ɓurata mi ronka ma jombude, au fait. Annda sa famille. Abdul, habbo min Allah. Hari, tu n'avais pas pensé très bien avant de le faire. Hari a miijitaaki han si waɗɗa. Je le sais. Voilà, ça, donc ça veut dire a piège. Non, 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 ko piège. Parce que a inni lan a miijitike, donc harɗa anndi ko arayno ko. Non, c'est pas ça. Non, non. C'est pas ça, en fait. Oh, ouais. Ko muyde Allah, en fait. Et tout ce que moi je peux te dire, en fait, ko jaɓu ɗum ɗo réalise entre mon fille ayo. Parce que mi faalaka, c'est que hersugol yeeso baabe am, en fait. Hannde mi ƴettima, mi naɓi, mi holli baabe am, ɓe yiɗima, ɓe apprécie ma. Janngo janngo si ɓe lantike lan fii ma, ko ɗum mari ko mi yewtani. Donc, s'il te plaît, pour l'amour de Dieu, ɓe Allah waɗi hi, anndi ko hakkunde men no laaɓi pos. Boni pos feƴƴaali hakkunde men, sina ko moƴƴi. Donc, s'il te plaît, ko wonɗa ɗo, tu as besoin de mari, en fait. Tu as besoin ni e wallitotoɗo ma. C'est vrai, tu es une femme très forte. Hannde ɗa yeeyande hoore ma, ɗa wakkili, en fait. Mais tu mérites pas ça, en fait, hannde no wayirɗa ɗo non. Ko mérituɗa ko goɗɗo yango ñaama, en fait. Parce que tu es une femme très belle, en fait. Donc, sa jaɓi, s'il te plaît. Accu mi jomba ma, fiya. La, a sattinanii lan. Wataama salanagol. Non, c'est très facile à répondre, Tima. S'il te plaît, dis-moi oui, s'il te plaît. Wallahi. Je t'en prie, dis-moi oui, s'il te plaît. Mi jeejiima, inchallah. Tu vas jamais regretter cela. Aduna nge juutuɗa ni, sata mi ɗum jomba ma. Crois-moi, en fait. Holo lan, fi Allah. En fait, ça, c'est une chose très importante. Donc, je dois prendre tout mon temps. Faami. Donc, min ko miinotama, yaw kanta, seeɗa mi miijito, parce que ɗum ɗo, wata décidugol groupe nde wootere, min na mi jaɓi. On ne sait jamais dans la vie. Kala ko goɗɗo waɗata mo duwa miijitagol. Ayi, aduna no yaaji kono no faari ka foti. Sagan enen ɗiɗo en weldiyaa ɗo, pus waddata en. Ɗum sagan kala ko waɗete enen ɗiɗo, hara mi miijitoto moƴƴa, mi annda way ɗum ɗo yaltoyay. Mais si mi anndi yaltoyta, mi fuɗɗotaako, parce que mi yiɗaa haɓen. Y a pas de problème. Je te donne tout le temps de bien réfléchir. Est-ce que a faami? Mais juste promets-moi une chose, oui? Et tu vas m'accepter, au fait. Non, là, on verra avec le temps. Mais quand même, je vais pas te décevoir, t'inquiète pas. A faami? Je comprends. A poti jang si, ala, on a dit, a nani? Je comprends. On verra. May ñaama ka. Vas-y. May, na debi debi may. Mi tawete ɗo la yaade gari. A monaaki taw ka? Non, mi monaaki. Eh, ta monano lande. Mi monanta sono. O wata wela, ha bombano nen kene. Ok. Mira, mi waɗi hito e maa ko en fait. Parce que nde huunde ɗo min ɗo gaynila ma be. A faamude mille, mille. Hakkunde men enen ɗiɗo, secret alaa hakkunde men enen ɗiɗo. Secret go yala ka? Non, mais min si tawi tun woni secret joni entre men enen ɗiɗo, il faut me dire la vérité. Parce que min ko woni mi yaakaar na ko malhonnêteté yaakaar. Min ɗum ɗon non ko ɗum ɗon waddata lan e bani adama. No wawɗa o, no wawɗa. Min si tawi tun woni fenande, a waɗi ɗum ɗon ka programme am, haray anndu en anndi ɗi. Fiyon mum joni ndaar ɗo, depuis frère an arti o. Mawndi ɗo. Joni hay moment enen ɗiɗo mo heɓdete, mais ay bata on da hakkunde. Joni si woni non, a faami, na fii ɗum ɗon. Na fii ƴetti on a seedi tan. Joni non, an e makko hay yewtere. Kono min anndindira woni. Aya, ta tun goɗɗo ukkoɗa e makko ɗon saldu ka. Min ɗum ɗo. Mi wawtamo, o wawtala, on se connaît pas. Ko seeɗa seeɗa, an ɓe o ɗum. Non, an o waawirta sandirgol envers am min jooni. Min sa yiila, siɗa jooɗi ɗon haya, ka jooɗɗa ɗon haya, min minota. Na tinara no ara yiya tonji, ɗi wownoɗa kakude, laari ɗum ɗo. Ko hay huunde, hay tan hay ɓanɗal. Depuis wonde, depuis quand wayɗa ala innde bébé, hakkunde ma Allah.